Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men nayaɓiire. Allah walliino on, on kollaama alif no masirtee, on kollaama no baa o masirtee. Hannde kadi on kollaama kadi taa o no masirtee. On kollaama alif no masirtee. On kollaama baa o no masirtee. On kollaama taa o no masirtee. Hannde kadi winndannde nayaɓiire nde, oɗon kollee holno saa o masirtee. Mi wiino noon, jaŋde saɗaani, ko teskuya tan saɗata. So Allah walliima, a faamii alif o no masiraani, Allah walliima, a faamii no baa o masiraani, Allah walliima, a faamii no taa o masiraani tan, ɗo saɗataa e ma. Hankadi a anndi ko wiyetee masɗe. Portal dow, a wiyaama ko A. Portal les, a wiyaama ko I. Tural ngal, a wiyaama ko U. Kowal e sidda, a wiyaama ko A. Ɗiɗi dow ko an wiyetee. Ɗiɗi les ko in wiyetee. To ɗiɗi dow ko un wiyetee. Pooɗgal, portal, fooɗirtee ko alif, walla alif jowiiɗo, walla alif taƴƴo. Portal les fooɗirtee ko jubriya, walla yaanara, walla yurit. Tural ngal fooɗirtee ko woow, walla woow taƴƴo. Toɓɓel ngel fooɗirtee ko jubriya, alif jowi dow muɗum, walla yaana dow muɗum. Ɗum ɗo tan, so a faamii tan, hankadi kala harfeere ndokkeɗaa a masat. Kadi so aɗa masa kadi, mbaɗtaa ko joyi dow, hakkunde tati, les nayi pooɗooje. Gasi. Bisimilla, naatanen jaŋde. Winndannde nayaɓiire, Dental Diine TV, aan mo jeyanooka heen, jiɗɗo jeyeede heen, bisimilla ma. Ngaraa mbinndoɗaa, njahataa ko Dental Diine TV ɗo. YouTube njahataa, mbinndaa ɗum ɗo, njiyaa ngal, njantaa e janngooɓe. Tawa toon kadi ko jannginanoo ko, nan toon mofti, annde ngartaa njeyeɗaa e jinngooɓe wallooɓe. Nanan haala, njaɓen haala. Ko onon ngoni e walleede, wadde njaɓee konngol kaalteengol ngol. Ngaddon balle mon, so Wave, so Orange Money, 77 906 14 81, mbaɗon heen balle ɗe. Ko balle ɗe mballata min, min mbaawa wallude on. Sabu ko courant, wifi, connexion e barme. Ɗum ɗo noon, so tawii tan wallaaka, min mbaawataa yahde. Ɗum noon, wadde enen fof ndenndi gollal ngal, ndennden, njinngen, mbaawen foolde. Bisimilla, naatanen jaŋde. Hannde ko winndannde nayaɓiire, ko hun enndu. On njanngiino alif, masaama. On njanngiino baa joorɗo, masaama. On njanngiino taa joorɗo, masaama. On njanngiino hun enndu, hannde noon ko hun enndu woni maseede. Ay ɗo, ngel ɗo portel wiyetee A. Ɗum ɗo ko hun enndu wonno. Wadde ko ngel ɗo portel nawanta, mbiya sa. Ay ɗo ko sa. Ko A o addi wiya sa. Anne ko ngel ɗo portel addi wiya sa. Wadde mi faama hankadi portal dow woni A. Sabu ko o ɗo woni oga. Ɗo masaani, ɗo masaani. Nde masaande wiya A. Anne ɗo tan wonno ko ngal ɗo masgal nawanta, mbiya sa. Ay ɗo ko ɗo nawanɗa, mbiɗa sa. Anne ko o nawanta dow o, mbiya sa. Ay ɗo nawanta les o, ay mbiya si. Ay ɗo ko si, ay i o nani. Anne portal les ngal ɗo wiyetee i o. Wadde hun enndu nawanta portel ngel, mbiya si. Ay ɗo ko ɗum ɗo nawanta u o, ɗum ɗo wiyetee u. Wadde ɗum woni e su, ay ɗo, ay su, ay de, Ay u o nani, u o nan dow ga. Ɗo ko kowal ko a, ay a nani. Wadde kowal ngal nawanta ɗo, mbiya as. Ay ɗo ko a o nawanɗa ga, ay as. Wadde kala kowal ko a adoto, faye ko ɗo fayi ɗo. Ɗo sidda noon, ɗiɗi wonata, ay ɗiɗi nani. Ɗo wona as, as. Wadde ɗo sa, si, su, as, as mo sidda. Ɗo noon ko ɗiɗi. Ɗo woni an o, ɗum ɗo woni in o, ɗum ɗo woni un o. Wadde ay sa o ko an mbaɗɗa heen. Nde mbawɗa wiide san. Anne ɗum ɗo suun endu o, nawanɗa ɗiɗi ɗe, ene wiye an, wadde mbiya san. Alif o ɗo fooɗani, a wiyata saan. Ala, ko san tan mbiyata, san, san. Ɗo ay ko in o nani. Ɗiɗi les ɗe mbiyete in. Wadde ko ɗum ɗo nawanɗa in o, mbiɗa sin. Ay nani, ay sin, ay sin. Ɗo ko sin, ay sin nani. Ay ɗum ɗo woni in o, ɗum ga masirɗa, ɗum ga woni sa o, ɗum ga woni in o, ndenda wona sin. Ɗum ɗo woni sun. Ay ko ɗum ɗo nawanta un o, ay ɗo ko ɗum ɗo nawanɗa un o, mbiɗa sun. Walla ɗo ko mbiɗa sun. Ɗo ko les, paaɗa e sa e an he, mbiɗa san. Ɗo ko ittuɗa ko ɗo, nawanɗa in o, mbiɗa sin. Ɗo ittuɗa, nawanɗa un o, mbiɗa sun. Ɗo ko san, ɗo ko sin, ɗo ko sun. Ɗo noon ko poorgal, ɗo ko poorgal, ɗo ko poorgal, ɗo ko poorgal. Wa ɗo ko saa, ay a nani, saa nani, ɗo ko saa, saa nani, sii nani, suu nani, see nani. Ɗo ko saa, ɗo ko sii, ɗo ko suu, ɗo ko see. Ɗo ko saa, alif o fooɗi mo. Ay ɗo alif o ɗo fooɗani, ko o ɗo woni pooɗo. So woni gootal, nde fuɗɗo fodde, ɗiɗi fotta. Ɗiɗi waawa fodde. Ittata ko gootal ngal, nda mbaawa fodde. Ayi, nani. A faami de? Ay saa ko fooɗi mo, ɗum ɗo. Ay sii ko fooɗi mo, ɗum ɗo. Ay suu ko fooɗi mo, ɗum ɗo. Ay see ko fooɗi mo, ɗum ɗo. Wadde portal dow fooɗirte ko alif taƴƴo, walla alif jowiiɗo, walla alif ɓolo. Si les fooɗirte ko juburi yaa, walla yaanara, walla yorit. Ay ɗo ko yaanaray. Wadde si tural ngal, tural fooɗirte ko wow, walla wow taƴƴo, ay wow taƴƴo nani. Ay suu. Ngel toɓɓel fooɗirte ko juburi yaa alif jowiiɗo dow muɗum, walla yaanara alif jowiiɗo dow muɗum. Wona see. Ɗum ɗo, ɗee ɗo nayi pooɗata. Waɗa saa, sii, suu, see, gasi. Ko janngetee e suun endu, masgal mum fof ko ni haaɗi. Mbaɗa dow ga joyi, hakkunde tati, les o mbaɗa nayi. Gasi. Waɗa ɗo wona sa, ko pottal ngal woni dow. Les ngal tawɗa ngal wona si. Tural tawɗa heen, mbiya su. Kowal tawɗa heen, mbiya as. Siddo kadi ko as. Ay. Ayde, ɗum no waɗi waɗa heen pulaar o, saggin ma sa saggi. Ay ɗo, pulaar o ko sa, si, su, as, as mo sidda. Gaane, ko pottal ngal addi wiya sa, les o addi wiya si, tural ngal addi wiya su, kowal ngal addi wiya as, siddo o addi wiya as. Ɗo noon ko an, ɗum ɗo ko in, ɗum ɗo ko un, ɗum woni les ka, ay no winda ga san, ay ɗo no winda sin, ɗo no winda sun. Teskeede ko ɗum ɗo woni an o, ɗum ɗo woni sa o, waɗde mbiya san. Ɗum ɗo woni in o, ɗum ɗo woni sa o, in nan les ga, mbiya sin. Ɗum ɗo woni sa o, ɗum ɗo woni un o, mbiya sun. Ayde, ɗum ɗo woni sa o, ɗum ɗo woni poggal ngal, mbiya saa. Ɗum ɗo woni si o, Ɗum ɗo woni poggal ngal, mbiya sii. Ɗum ɗo woni suu o, ɗum woni poggal ngal, mbiya suu. Ɗum woni maskal ngal, see. Ɗum woni fooɗirke, mbiya see. Njanngen. Sa, si, su, as, as. Ay, so a wiyaama sa tan, ƴettu suun en ɗo, nawana pottal ngal, ɗum wona a o, wona sa. So waɗii ni, ƴettu suun en ɗo, nawana pottal les ngal, i o, wona si. Ƴettu suun en ɗo, nawana tulal ngal, ko u woni toon, mbiya su. Ƴettu kowal ngal ɗo, kowal kala ɗo woni, yo ar les. Kowal ko les. Wa amma pottal dow nawante, pottal les nawante, tulal nawante. Wa amma kowal e sidda ummoro dow nawana ɗum. Ay, ɗo ummoro nawana ga. O gana ko o tan nawanta masgal. Ga masgal ngal ara tawa mo. Ay ɗo ay. Ay anani. As. Ay ɗo ko ga mbiyata ko su. A wiyata us. Wona. Ɗo ko as. Kowal adoto arde. Puɗɗa faade ɗum wadde ko ittu dow to ngaranamo mbiya as. Sidda ne ko noon teskeede, sidda e kowal ko gootum. Ko seeni sidda kowal tan, ko wonde o ko ɗiɗi wonata, gooto o feeña, goɗɗo o suuɗo. On paami ɗon? Ɗum ɗo wiyetee an. Wadde an o, ƴettu oɗo nawanamo, mbiya san. Ay ɗo ko in woni ɗo, ƴettu sa o nawanamo, mbiya sin. Ay ɗo ko un woni dow ga, ƴettu sa o nawana un o, mbiya sun. Ɗo ko ɗo ƴettata nawanamo. Teske ɗo ko gootal, ɗo ko gootal, gootal. Ɗum ɗo tan arti ɗo henne, ko gootum. Ɗo ko ɗiɗi, ɗo gootal. Ɗo ko an, ɗo ko a. Ayde, ay ɗo ko sa wonno, ko gonngal rewi heen addi an o. Wadde gootal ngal ko a, ɗimmal ngal ko na o. Woni ɗum ɗo. Gootal ngal woni a, ɗimmal ngal woni oɗo na. Ɗum woni wara wiya an, an ne mbiya ɗo an. Ɗum ɗo noon ngara tan wona an o, mbiya san. Ɗum ɗo tan ngara nawana in o, mbiya sin. Ɗum ɗo tan ngara nawana u o, un o, mbiya sun. Ɗo noon ko polle, saa, ɗum ɗo fooɗi mo. Sii, ɗum ɗo fooɗi mo. Suu, ɗum ɗo fooɗi mo. See, ɗum ɗo fooɗi mo. Gasi. Bisimilla, janngen. Sa, si, su, as, mo kowal, as, mo suun endu, san, sin, sun. Ngara pooɗa. Sa, si, su, si. Ɓamtu. Sa, si, su, as, mo kowal, as, mo sidda. Hakkunde ɗiɗi ɗiɗi, san, sin, sun. Les ko polle. Saa, sii, suu, see. Ayde, wadde ɗo tan woni sa, kala ko wayni e suun endu, pottal dow e dow mum, anndu ko sa. Suun endu, pottal les mum ko si. Suun endu, tulal mum ko su. Suun endu, kowal e dow mum ko as. Suun endu, sidde e dow mum ko as. Suun endu, ɗiɗi dow e mum ko san. Suun endu, ɗiɗi les mum ko sin. Suun endu, to ɗiɗi dow mum ko sun. Suun endu, so waɗi ni, woodi ko woni yeeso mum alif, walla alif jowiiɗo, alif taƴƴo, foot. So yi noon kowal walla sidda alaa yeeso pootgal. So a nani fooɗe tan, yaatow kowal walla sidda alaa yeeso muɗum. So tawi sidda walla kowal ena yeeso mum, haacata fodde. Waɗo noon mbiya saa, ɗo mbiya sii, ɗo mbiya suu, ɗo mbiya sii. En kaaɗi ɗo. Ƴette kuɗi mon e karneeji mon, mbañiɗon janngon ɗigga, windanne mon nayɓire nde, On njanngi suun endu no masirte, ko saa woodi, e si, e su, e as mo kowal, as mo sidde. San, sin, sun. Poorgal ko saa, sii, suu, sii. Gasi, timmi. Hankadi on keɓi saa mon no masirte. Ɗo so ɗiggi, Qur'aana o dow haa les, a gayni masgal saa. Gasi. Heddi noon ko balle mon e jinngere mon, min mbiya mbaɗ e numéro he 77 906 80 81, jinngere mon e wallere mon e duuso mon e galle golle he. Yo kay noon de faamde. Jaŋde alaa politik, alaa punti. Jaŋde alaa politik, jaŋde alaa punti. Ko njannguɗaa heen, famɗi heen, heewi heen, ɗiggi, ko aan jeyi. Jannginoowo waɗi ko jannginde ma, aan ne mbaawɗaa ko janngude, mbaawaa naftoroɗaa. Yo kay naftoraade. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kolo Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.